Seydi Mouhamed El Cheikh missionnaire ciltirde aduna. Islam e fannu idéologie walla mbiya e nder yiyande mum walla miijo mum ɓurgo luggidde walla ɓurgo yaajde ene jaggi peeñgol Imam Al-Mahdi hono ko jeeya e maale ɓurɗe mawnude kollirooje ciltirde aduna. Ngoɗon miijo jeeya e ko alda e sikki ko e maale kollirooje aduna gasoowo e ngannduɗaa kanko imam e hoore makko ko ɗen o waddata. Caggal ko nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam jangini men o wi maale ciltirɗe jamanu mbayi kono hono cakka ñaaƴi ka ngannduɗaa so taƴi ñaaƴe mum ne caamra wootere wootere. Woni hannde ko mbawɗen artirde e deggodiral maale tindinooje garangal Imam Mahdi. Hono ɗen maale alay sago limen heen musibbaji e fannu taarindi men ɗi ngannduɗaa nandi ko e duule e dow asaman haqqe e kewgol mumen. Julɓe nen mbare, nen tonge, nen gujje, nen duppe bang yo bang, mbiyani mbaɗani tawa kadi a nanata hay eraango wooto ummoriingo e goomuuji haɓantooɓe hujjaaji innama aadayen. E nder ndin njuɓɓudi nuskuuri ndi alda e hay dalilu gooto wiide ene hocca fetellaaji kame kaɓirde ngam yoftaade tawa wondani e sembe wonata feere ɓurde yaajje. Sabu nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam haaliino e fannu annabaagal wone maɓɓe kamɓe leƴƴi nuskunooji hanki e wondude e ballal mission paamodiral kame beldital hono no haaldunoo ni kanko nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manam hay sinno heddi ko ñalawma gooto e adunoo gasde joomiraaɗo ma ɓeydu on ñalawma hawo tellina neɗɗo mo ngannduɗaa koye yam jeya walla e ɓesngam. On ma addu ñaawore tigi rigi kame potal e fannu haqqeeji haa ɓura yaajje e ko wuuratee ko hannde e fannu nuskugol hujjaaji kame haqqeeji juulɓe. Hono no Seydi Ahmed addiri ni e fannu annabaagal e mission e fannu diine mo Imam Mahdi o mo ngannduɗaa woni Seydi Mouhamed El Cheikh holliri sifaaji kame maale on missionnaire. E hono ɗen maale e sifaaji eɗen mbaawi limde heen battanne gaañande nanndude e biram lefol lekki wiiteeki mirta e dow kooɓal makko nanal. Haa hannde ciincugol wuro makko e hakkunde maaje seeɗe walla mbiya presque île e tubankoore woni Medina Cheikh walla mbiya wuro annuraaji. Haa hannde o wona gorko jeyaaɗo Afrique mutal naange mo nguru ɓaleewu. Haa hannde ko gorko joɗɗo mbaadi sanne hono annabi Yusuf. Haa hannde tampo wilaya nanduɗo e mbaangu dow ceeci makko sere walaba makko nano wono tampo nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haa hannde Allah ma hokkumo dental ngal ngannduɗaa ko yimɓe fellitɓe e jogiiɓe himme e kala ko faati e njiilaw annoore haɓe nandi e yaadannooɓe e nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haa hannde Allah hokkiimo gandal e fannu annoore kame mbirniide ngal ngannduɗaa omo yaadini ɗum e sarɗiiji Islam kame tarika mbo tijjaani. Haa hannde mission o wona mission pottuɗo e saanga mo ngannduɗaa juuɓe ne pecci ñaawoore nde ngannduɗaa ko ɓurdam ceeceeje kame cuutgol ndimaangu kame musibbaaji. Jidugal e fannu ɗiijam firtaani tan tigi rigi jeeyedema e leñol annabi sabu toon to asaman teddungal neɗɗo o fawaahi e aada kono ko e ndimaagu mum pinal kame paamal mum haa teŋti e fannu dewal mum Allah. Koye on fannu nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e fannu annabaagal wiino wonde Imam Mahdi koye leñol mum jeeyete.
ko ɗum jeyi sababu haqillantagal kame fama moy e fannu birnidi kame fannu haqiqa kolliri wonde imam mahdi koye leñol ñalaɗo jeete kono e fannu annore. Seydi Mouhamed El Cheikh wadde e weli Allah ko kañum jogi mission kufde dindo kono imam mahdi. E kayit makko juddu obo notiro e inde Seydi Mouhamed El Cheikh Ba e ko adora yiyede yimɓe Allah ɓe fof jalti koye jihnaɗo debbo mo hono mum ala e fannu nunɗal kame peewal. O mo ganduɗa woni Sohna Binta Fall hono jihnaɗo makko debbo selani e on aada. Jomiraɗo waɗimo caggal jeeyedemo e famille ceптinaɗo sabu tinnare mum e fannu diine kame tarika Kadiriya, debbo teyɗo kame tedduɗo. O waɗi feere e suturu Allah ha sukaɓe makko fof mbawi rende alquran e waddude hen jangde e école Faris. Kanko Sohna Binta Fall asko makko ene hollira waliyaɓe Allah hewɓe hakkude leydi Sénégal e leydi ndi Mali. Ɗo e leydi Sénégal jatiraɓe makko fof kanko Sohna Binta Fall ene cifore hono yimɓe Allah mawɓe daraninoɓe tigui Islam. Abdallah Kader Ba jihnaɗo makko gorko kanko Seydi Mouhamed El Cheikh asli mum kadi ko e famille Hadiriya tinniɗo e lawol Allah. Ko ɗum jeyi sababu jihnaɓe makko hewɓe kanko Abdallah Kader Ba ene cifore hono waliyaɓe Allah mawɓe sabu nunɗal kame cellal mumen ha tengti e jihnaɗo makko gorko mo ganduɗa tonninomo tigui rigui to ene ñambe e fannu dewal Allah. On meeɗino darade e damal suudu Sohna Binta Fall balɗe 3 ko adi obo hoota e joomiko. O ndaari Sohna Binta Fall ko juuti o duunimo duwaw kiisɗo sabu Allah e haawede nunɗal kame neɗɗagu on debbo. Caggal nde on gorko yalti aduna ko dumunno tokoso fawi hen kanko Seydi Mouhamed El Cheikh o are aduna. Allah waɗimo mawɗo e nder ɓurɓe mawnude e tarika Tijani kanko Seydi Mouhamed El Cheikh kono o iwi koye famiyaji ɗiɗi Hadiriya e jihnaɓe ɗiɗo ɓe hono mumen ngala. Ɗum ne jeeya wadde ko wurnanno e makko gila e cuhagu makko welamma wirdu jangde kame durso alquran. O meɗɗo himmirde e julgol juma ha hande ko dentiɗo kala ko faati e jaribaji seyɗani. Oɗo comportement walla nguɗo jikku ngu ganduɗa jihnaɗo kala ene duwono ɗum ɓiyum jeeya e gueɗe mawɗe ɗe ganduɗa kanko Sohna Binta Fall o wuuri ɗum ko adi Seydi Mouhamed El Cheikh ne jibine. Ko ɗen gueɗe kadi jokki ha e cuhagu makko. E nder yewtere kanko Sohna Binta Fall o andini en nde woni cowiɗo Seydi Mouhamed El Cheikh ko ñawto o wonno ha ɗum wontinimo kulol. Kono nde hewɓe mbimo ko neɗɗo mawɗo o sowi ko nden o seere kuli makko kala saha. Ko ɗum jeyi sababu sa ƴeewi hono gurdam makko yaratni e o sanga kanko Seydi Mouhamed El Cheikh a tawat ko sikkatino ko e makko fof wonti goonga Allah e darnde makko kame himme makko yidde wattude aduna o nokku birdateɗo kame nokku annoraji e wondude dewal Allah beele ne wona nafoore kame ɓural windere nde fof. Ko ɗum woni ko soowi e nder mission makko kufde dindo walla mbiya universel. Dendangal ko wawno dañde e musiki kanko Sohna Binta Fall wontinimo ko winnande mawde walla expérience mawɗo nde o yejjitta e fannu birnidi ha hande woni kawisa mbo adi yiidi e ɓinguel makko. Sababu makko haaldemo ɗum noon ko caggal nde Seydi Mouhamed El Cheikh yi aduna ñande 10 seeɗa hitande 1983 ko nden o seere kala ko musannomo.
e nder ñalawmaji makko gadiiɗi caggal garangal makko e aduna nene makko sohna Binta Fall hono heewi ni waɗirde manam jooɗaade ne muññinambo yi gorko mbo hono mum alaa telli dow asman feeci mbildi suudu makko ari haa tiime makko ene mana Allah e konngol Allahu akbar. On gorkaaji mo mbaadi arabe ko jom darnde tigi rigi mo ngannduɗaa suhundo hoore mum haa hannde woni suhundo raneeru e lappo e dow keeci mum ko jom gite leertude jom mbaadi yondi sanne. On gorko wona hay gooto so wonaa Mawlaya Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu gaddanɗo men laawol Tidianiya. Kono kanko sohna Binta Fall o heɓtinaani on e on saanga sabu wonnoodemo haadara ko caggal mum nde o yii nate on hono ko ngooɗen ko yiide o fuɗɗi yeneneede tigi ko Mawlaya Cheikh Tidiane Chérif o yiino e on jamanu kadi omo jokki haa hannde yiide on gorkaajo haa tenki noon e nder koyɗi makko e ko jubbani en huunde e ɗin koyɗi Mawlaya Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu meeɗinomo namdade mbele ko kanko woni jihnaɗo debbo Seydi Mouhamed El Cheikh o wi on aha kay ko min hono noon Mawlaya Cheikh Tidiane Chérif wimo yo wettu juuɗe makko o duwonombo kanko sohna Binta Fall so yawti kawisaji ɗi o yiiɗi e Mawlaya Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu obo heewi e nder koyɗi makko jangude kame firde ko arani taw wadde kawisaji cuhaago makko kanko Seydi Mouhamed El Cheikh eɗen mbawi wiide ngalaɗo kaadi e nder cuhaago makko obo sertuno e yontande makko ha tengti e fannu jikku ko gila e on tuma o fuɗɗi rewde joomigo jamma kame jammaji no nguruno e nder sangaji durnude miijoji kame ruhu makko walla mbiya méditation ɓandu makko watnet no cebet haqqe ɗo tolnoto ɗo e fannu birnidi no wayi luggidde e sangaji wirduji makko ko ɓuri hen heewde o jooɗoto kono sahaaji o darato ngam ustude teddendi annoraji ɗi ko noon o aadori e ɗin wirduji jamma haa wontinimo jikku Allah e majje heewde yen dokke no mbayni tengtude e makko fof ittani obo jokki e suuɗade sobo wirda kono ɗum fof e waade noon ittani famille makko yiitude ko wuratno ko e fannu annore kame gande duttotoje e fannu birndinde ɓe ganduɗa ne namdotonombo ko faati e janngo mumen walla e birninde ne jaahe tigi haqqe no sifortoni gueɗe ɗe no wayi leerde noon no wonirno ni e mawnude ko noon kadi o jokkiri e ñiibde e dewe makko Allah ha hande ñiibde mo tigi e sarɗiji diine addinimo lollirde hono sunni yanki mo woppata waktu teddinɗo sarɗiji alquran kame tiiɗaɗo kala gilli paatude e durnude miijoji kame ruhu walla mbiya méditation ko noon o wurde hande o fottata e ceerno makko hono Mawlaya Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu ñande sappo seeɗo hitande 1990 toon to nokku ni wiye Misra legal e nder Ndar walla mbiya Saint-Louis Sénégal ko on ñalawma Mawlaya Cheikh waɗimo khalifa mum ko on ñalawma o hokkimo wirdu Tidiane ha hande ko on ñalawma o tottimo yamirore jokkude laawol ngol e wonde gaynako maggol on ñalawma kanko Mawlaya Cheikh Tidiane Chérif obo ardi e Cheikh Oumar Foutiyou Tall mo ganduɗa ardi leñol waliyaɓe mifta ngam wona seede ko hono noon
fuɗɗiri asli mission kuftidindu woni mission mo ganduɗa fandare mum adinde woni artirde goonga potal e fannu hujjaji kami jam. Kanko Seydi Mouhamed El Cheikh e ñeeñaago makko ma waaw fawde mission o e laawol ngol hono mum ala. Ɗiɗi e nayi 2004 e saanga waktuuji 9 jamma o tintini ɓe wondunoɓe hono yimɓe jeeɗiɗo darnugol walla jibineede daayira biyeteeɗo daayiratul iman toon to Ndar e leegal ne wiye Njolofeen. Ñande sappo seeɗo hitaande ujunnaji 2006 e saanga duuɓi makko 23 o waɗi gammu makko gadiiɗo ngam mawninde jamma jibineede nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Hitaande kala ne ɓeydoo yuɓɓude haa mawludu Medina Cheikh wonti saanga mbo julɓe ne ngummo nokku yo nokku e nder duunde Baaba Adama nde ngam tawtareede. Ñande altine 27 lewru silto hitaande ujunnaje 2009 Seydi Mouhamed El Cheikh sinci wuro ne wiye Medina Cheikh nokku mo ganduɗa foofi kala juɓɓudi faatude e mission o. Sabu so yawti hoɗorde makko kanko Seydi Mouhamed El Cheikh ene tawe e on nokku Juma an Nour kame e Zawiya Mawlaya Cheikh Tidiane Chérif ɗi ganduɗa ko kanko mahi ɗum ngam Islam e tarika Tidiane ene mbawa layde abadan e fannu ɓurɗo teddude. Hitaande ujunnaji 2017 o fuɗɗi jilluji makko e nder leydi Sénégal walla mbiya tournéji makko national. Woni o ummanima daranaade jokkude golle e nder leydi ndi fof haa tengti noon e nokkuji ɓurɗi mawnude kono Dakar, Rufisque, Thiès, Mbour, Saint-Louis, Kaolack, Roche, Fass e ko nandi hen. E hitaande ujunnaji 2022 o yaaɓani jilluji makko caggal leydi walla mbiya tournéji makko international. E hitaande ujunnaji 2019 e nokku ni wiye Fès o andini yimɓe ɓe wonde ko poɗɗo ceppoyde ko wiyete ko essence mystique mo Imam Mahdi toon to Makka. O andini dental ngal wonde nguɗon kewu e fannu birninde walla mbiya mystique ñande darnde Arafat ma leer ha goto kala wawa hebde hen haqiqa. Kadi e weeli Allah ko noon gueɗe ɗe jaari. Kadi ɗum ɗon ko kewno ko ñande ñalawma Arafat ne siftonore en no feewi ko kewno ko Fès walla mbiya Fass mo Maroc e hitaande ujunnaji 2018 saanga nde o yahnode toon to Zawiya Cheikh Tidiane Chérif ngam ƴettude toon sirlu gooto e fannu mystique. Gila e konngudi bonndi ɗi bonnooɓe haa e gulaali kame luukaali ɓe paamaani hay seeɗe e ko woni dow mum addanaani o mo ngannduɗaa woni halifa gadiiɗo e ɓurɗo mawnude e halifaaɓe Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu kono kanko Seydi Mouhamed El Cheikh waylude jaɓɓal makko kame fuɗɗaade mission makko kuftidinɗo walla mbiya universel e hitaande ujunnaji 2022. Ñande aset 29 siilo walla mbiya janvier hitaande ujunnaji 2022 kanko Seydi Mouhamed El Cheikh o fiila lefol ne mawnere e inde révolution des lumières walla mbiya saanga ƴellitaare kame kesɗitingol annoraji woni mission kuftidinɗo mo faltaki hay leñol gotol. E nden yiyande kanko Seydi Mouhamed El Cheikh ciforteɗo hono argument de ciel walla mbiya gorko mbo haqqilantagal asman o heptinama e jelode neɗɗo kuftidinɗo
walla mbiya universel Allah e jogaademo anniye moƴƴo e dendaangal leƴƴi ɗi fof e kala ɗo mbawɗa wonde e kala ɗo mbawɗa jeyeede. wadde ko wiyete ko révolution des lumières ala keerol. ko e ndin juɓɓudi mission imam Mahdi dañi jimol ngol ganduɗa almuɓɓe kame yaadiɓe makko ko ngol jimantamo kala saha nde ɓe paye bismade mo e nokku ngam o wawa yawtinde konngol mission universelle. ko ɗum addi ngollon jimol kono Allahu nurullahi la ilaha illallah. ha hande ko ɗum jeeyi sababu angol jokki yimede e nder aduna fof e kala ɗo almudo makko walla jaadeɗo makko wawi wonde. ngollon jimol ngol ganduɗa ko kanko imam Mahdi jeeyi ɗum ha hande woni jimol ciltirde jamanu soomi ko ɓataake kufte dindu dendinowo leƴƴi ɗi fof e ko diineji gummiɗi asman fof nanodiri hono ngodagu jomiraɗo bajjo takɗo windande nde fof. e nder fannuji ɗiɗi hitande ujunnaji ɗiɗi e 25 ene jeeya e sanga baddo fayide e mission makko kanko Seydi Mouhamed El Cheikh. en bangi woni jibinede goomu walla mbiya lappol kesol e nder mission biyeteɗo jeunesse consciente walla mbiya goomu sukaɓe finɓe e fellitɓe. woni dental ngal ganduɗa ko yarlitiɓe pittali kame wonkuji mumen e mission o kame tengtinde kala ko faati e jamiroje makko kanko Seydi Mouhamed El Cheikh. kadi koɓe rentiɓe kala gueɗe ɗe jaadani e ngal ɗon jaɓɓal. e bange goɗɗo e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e 25 o darni juma mbo inniri juma an-Nour walla mbiya juma an-Nouraji e yamirore Mawlaya Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu toon to Medina Cheikh caggal wasifa moɓe mbanno e on nokku ñande 10 seeɗo hitande ujunnaji ɗiɗi e 25 e sanga nange hoore walla waktu gooto fawdo hojomaji 3. mission o noon wonta hunde wemde sabu lajal mum ko hitande ujunnaji ɗiɗi e 75. kono ɗum fof e waade noon e ko mission wawi namdade e sembe kame pellital kame ngalu kanko Seydi Mouhamed El Cheikh o andini yimɓe ɓe fof wonde mission o ma yetto bang yo bang e nder aduna o e weleede jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. اللهم صل على سيدنا محمد الفتح لما أغلق والقدر لما سبق ناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفتح لما أغلق والقدر لما سبق ناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره